ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Wadde réminiscir. Réminiscir holɗum? Science? Ko science ta? Mbaɗami réminiscir ko ɗum koye wonde ko. Woni holɗum? En mbadda désolage galle o. Debi no fiide mo piggal o dogi. Ke so en continue joɗade ɗo moƴƴani il faut ko duttuɗen e bâtiment amen o ɗum fo de woppu ɗum yaro min aɗa min ko mbanmi science min ko hakkillam mo hokki kam ko mbaɗɗa science ƴeewen numéro bammal nodden mo hoɗo on bammal mbiyen mo yo wi Malick Oumar Bayel woni koɗɗo lumbal o mo wiyata awen lekki o sodan en galle Dakar joɗɗen ɗo ene hay goto wonta en riddude konko science goddum mi jeewa Malick Oumar Bayel ne wawi en sodande galle de wawa wopponde mawi ɗum o rokkata amen o meeɗi rokkude men hunde holko rokkuya men wadde mbiyen oɗo Harouna Dia holo Harouna Dia Harouna Dia goto wonɗo boosey o konkono nene omo sodna galleji ɓe codanen galle Dakar joɗɗen hay goto wawa en riddude ennemi ji maɗi ɓe maaya saɓe ngari ndidde ɓe mbaɗa galle dow étage goo étage ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom jeeɗiɗi kamɓe ɓe jogui ko ardoise bara boniyoy hen Harouna Dia ɓe ganduɗaɓe rokkataɓe dumenta kalis mabɓe siyataɓe kata koɓe dokkuma galle dokkima adanayo wone nder muɗum aɗa haalnami haala Harouna Dia en nangam saabu ko dia jesatoɗa tan kala to jiiɗa jaw cikka omo tottira to ko Isma Sy tan rokkirata ɗo Moussa Diallo gessi ko heddi ko fof Mayram Sy e Arwa Sy ko heddi ko fof mi wiyani Harouna Dia mi wiyani ɗum noon ko science goddum science soko science a goddum aɗa yaawi wayde ko science da goddum ko science tan holɗum an science
waɗi kama Yafnan. woni ñam ande apporo tan wona ka kaala o men nan ma ko noppi nana ko woni jam Wona jamde. ko woni kadi an kay to gonduɗa yeero fo ñal jam ñallata toon walata toon an kay Kami jinnoɗo. jinnoɗa Kaldana kam e yaro. Min jooɗo ɗo hennen. Mbara sabu Allah sabu. So min jalti gallo kalne min jalti gallo. Koye kuɓeje bonɗe ɗe parantawɗe hen min gonno sabu hade amin nadde ɗo nde min gummi galle Gogo Yasine en toon min gonno joni min gari ɗo hennen te kala nde min jalti ɗo hennen kadi ko toon o fatinimi sabu Allah wallami min kaddo ɗo hennen mala so mi yeehi mi tampat mi torkat buuɓe mbeɗa yinma mbeɗa horsinma kono yero so wi kam hande omo yalta galle o mbiyatmi ko alhamdulillahi rabbil alamin yero ko fitina yero kala ɗo woni jam ñallata saka waalo probléme jamma e ñalowma aɗana haaɓe tan aɗa dugda e ɓe aɗa ƴakkodira e ɓe aɗa findira e ɓe galle Yasine ko noon o yalti o ari ga cikkannomi kam ma seɓon ko ɗo ɓuuri bonde te kadi kanko ko yidde makko tan o darata yidde makko tan o darata ganno no sellani jaafuɗomo o sellani O wona sellani. konko koko yaade e mo makko sellani ko. ma res debbo wonde e debbo mum ha mo sellani o sellani kay mi resat kay sabu ko neɗɗo o sellani kono ko neɗɗo a haali haalata kay ko neɗɗo o hay puttere heɓani mum hay dara ko heeɓi yero mon ko yeɓimo de ko yaadi ko ɗum hay hunde ko yaadi ko kalantumami ko so yiɗi yaade yo yah ko tan wat ko fof ko lawol an noon sa yiɗi jooɗade jooɗɗa galle ko galle ma an kam hay sa ɗakkitima kam a rokki yimɓe jam aɗa deeƴi kam kono kanko ko ngare kaɓe tan duure pindire tan min mi wawa pindira joni so Wawa yeehi wonde kadi min mi mi heddi findire. so yeehi min mi heddimo ɗon mo mbaldanmi mi natti wowde walde min tan gorde welade min tan gorde natti wowde ɗum so yeehi mo mbaldanmi kay woppanmo ɗo min gono ɗo minen ɗiɗo a woppanimo ɗo hennen ɗum kay mbiɗa ko yami yaltumi rewa e yaade makko yo ƴakke hande woni puyɗo jiɗɗo gorko kam mo mbaldanmi mayde loofma an kay ɗum waɗi o fiima tan ha yeeso ma ngo yaari banggue an yero no fiima no wahlinma tan kono ya wonde makko ɗum tan no welma an ko jiiɗa yero ha mbiɗa kawam ya addoy walisma ya addoy walisma commune yahoɓe galle hasideɓe galle embe silluji ɗi ya addoy walisma an en mbawa jooɗade ɗo tan ko woni e joɗa ɗo annene aɗan danande Moussa so waɗi feere hami ummima ɗo ñanden nde kamɓume jeenam ɗo danande wi kacc ɗo Gogo Dieynaba no uddir fala ya addoy bagasuji mbimami wallahi so danam nde itti no Moussa ni somi yane dow ma joɗɗen ɗo hennen joɗɗen ɗo yero sen ɓuuɓe ya addoy bagasuji ɗi sen jalti to paaɗen min nuto e bâtiment yero saɗa yaha jaha kanko yaha o yiiɗa yaade kay hono fotti ko wondima hen a jaagola forcet ko wondima hen a laaɓi capanɗe jeeɗiɗi ya addoy bagasuji amen ɗi commune hoto sa yiɗi jooɗade jooɗo saɗa yaha jaha
ya doy baga suji ni mi yero sa di yaade jaha kanko yaani bube ya doy baga suji ni gelam lawak ñodden ɗo sabu allah oɗo fi mi sabani oɗo fi mude sibu allah nan jodden hajuma ala hena laabi temedere hajuma ala laabi temedere barki rasulullah hajuma ala sa fi mu fima ha maytoro hande mi bortata ko de mi halan ma ha woni ma ya doy baga suji poste ada wiya afiara warri mu poste an warri mu poste yo adde baga suji amen comme yaltobe galle ebbe suluji di min jodaaki galle ebbe suluji hon gonno e misila galle hasideɓe galle pomurunnaɓe ɓe ganduɗa ɓe ñamani ɓe yarani min yamani min jarani kono mi haaldani e ma lakara debbam kalden mi haaldani e ma min haalde mboɗo mooli allah mi haaldani e ma mboɗo mooli allah mi haaldani e ma mi men pana so ɗum ɗiɗi fiya mo mbiya wonde ya fiyam panomaje o fiyam ƴeewa fiyam panomaje fiyam yero fiyam mi haaldani e ma ya su adu e baga suji ɗi o addoyaade an a wawa sentade ɗo sollani fiya gurundam ko koɗeki mum joofimi ko hoɗordi mum kono hadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum bowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS faami darani ɓesgu mum boowi ton to Dakaru Mburu tengti e Thiès ɗo tawte 300 métres carré 200 métres carré taw jomum no wawi yobde sene jogui to ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonandi jiɗɗo hen ko laaɓiɗo yo not 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec KGS ko nafoore mere ar bonnere amaya ɓurma bonde galle embe suluji ɗi kan yaltoɓe galle embe ko an woni imbécile an woni rawaɗo an woni babba hanoɓe ha ko an fati sewa yow tu nous fais chier merde à la fin yero mi feere de en même temps ya do e baka suji amen ko min won hobe faade suda uddoy wallahi kalni ngasumi talle o comme sero kalni ngasumi talle o fam comme sero to son seri ma gorko goddo restama ay gor so mi limi do have 10 a yaltade fam dane ma taji woppu mo yo lim temedere yo seere daña jam dane ma taji rew hasideɓe ganduɗa ko ɗum ɓe jiiɗi koɓe mi serma kamɓe ɓe gonde e gorko mabɓe yo mayde ñorima kay addi sabo e mbaɗa yande o seerat kam la ilaha illallah saɗani bacco ha waɗi jode ka an oɗo ɓiɗɗo gorko ko menduma an ha ɗum ko jam yitere nanere dow sena maƴa yaltude hen sah moƴƴani aɗa wawno woppude ha janggo jeehen jinmi ko jattoɗen mi après jalten ko woni to jattude mbaynodiren e mabɓe dow jaam e cellal tan onere yiiɗi jaam toro jaam ɓuuri mamma kaw mamma hol kaw wonan kaw ke wonde kaw ɓuri wonde dow kaw mamma oto wimo kaw gogo jeynaba galle embe suluji ala yeru anne ko mbiɗa ko mbiɗa nodani koni on paari amini dia
Allah jaarama on jaarama Allah jaarama on Parani maro gay. Allah jaarama tan min kam mi jarnani on kam joni on to paam wuro paam wala faam kam min kam mi jarnani an ko namdoɗa ɗo no mbiɗi tan min mi jarnanimo mi oto wonde e yam sa maayi mi arta ɗo som maayi oto ara e yananam nande d'accord yo Allah wat kadi garda mayde comme ça mi arata ok a faami kadi moƴƴi kadi mi meeɗa andude ka hasido mum Allah ni seedi mi meeɗa andude ka hasido mi meeɗa andude kadi ka fumude original mi meeɗa andude kadi a suusa debbo ma te somi yeehi Fuuta mami haalan Fuutankoɓe nde ka an suusa debbo ma mami haalan ɓe kamɓe fof ɓe nana ka vorie debbo ma o haala ma yaltina kam hen somi yaltinanima hen min mi haɓaka somi yaltinanima hen haɓaka yo mari on kota somi yaltinanima hen andira woni ko yaade ha somi yaltinanima hen Kono min parani taw. Min yoɓe. Kono min parani. komin parta komin jaltoɓe mbiya min paranta on jiɗa yaade maaro on jiɗa yaade ƴette ɗo suudu o mo duusata buɓel mo duusata ala wona mi on sohla ɓurɓaɗo duusami ko wondima hen way merde way min wi won merde merci on merdini amen on lepti min on tardini min kadi on tardini min rewniya suuɗo mi rewata Rewa caggal ma gorko ardura debbo rewa hen. galle mbi tuluuji mos ɓe ngala koɓe ñaami ɓe guurani ɓe ñamani Wow, koko jeena wottu ñam. ko sa dunti debbo mi duña bamma Ñam. sa dunti debbo mi duña bamma dunti debbam yo nan Mama daye. dara mi rekkila ha ɗo mi rekkili ha ɗo mi booro mi rekkili mi boori sa dunti debbam mi duña bamma yo goto moron dunti debbam mimi dunti debbam mi dunta bamma dunti debbam so taw mi duntata bamma mi dujjata bam dunti debbam si jeewa Koko jeena an mbaɗa bamma coɓɗo o bamma wara mum waro alkayda o bamma terroriste o eyyi merci on jarama min bamma ko force éclute buɓel mi salmini galle anani mi salmini galle buɓel hajuma yo bone debbam an hajuma yo bone debbam an ko babiraɗo sella kanda holwemo bamiro mo mi haaldani holwemo bamum sella mamma kaldani kaw mamma mbimi bamum sellani Koko jeena ba haala les goppata. Woppu haala les. an aɗa signi an go hokko holmo bamum sellani holmo bamum sellani kaw mamma holmo bamum sellani kaw mamma de mbimi Han? miɗe mooli allah kaw mamma an mum an wona gorko ɓooro pour yon mayodir a mayat Oyam yo ko cuɗa pami hen. min mooli allah ko wala min hawla mooli wala allah quwwata illa min mooli billahi allah al-azim wala hawla ma kay sini ni jara ka waya aɗa wayi tan comme ça o wona jamni ɗum ɗo ite ni koɓe gone galle ma e dara daña oyon Minen kamen arsigaji ɓoli. holyon Somin gone galle. hol ɓen soɓe gone galle ma haydara dañata ala problème ala problème on jarama min famata peƴƴel min kalda Wona min Ewa. jeera farmen peƴƴel. merci beaucoup way bon vent bon vent on jarama mumma ora haalnan konngol oto kalde e yam O ƴettimama e faray so wi booba. booba yimɓe galle moon on jarama suuɗe jeeya way ala lekkimo ɓe sika min jiiɗi ko jooɗani galle mabɓe pondo o galle mabɓe oɗo min annduɗa nan yaraɗo lekkino galle fofrunaɓe galle haasideɓe galle imbécile uji ɗi ɓe ganduɗa koɓe imbécile uji so mbima yomin yaa en mbawa yeere eɗen lekkino e galle imbécile uji ɗi galle fofrunaɓe ɓe galle biyanuji an woni ɓi hadam ko wi Yero ñee. ha on duwaki on duwaki woɗi mama kay o eyyi sow a jarama sow kane to sow